Assalamu aleykum, Daja Ba, yo jam e kisal Allah wone men, wone denndaangal julɓe. Allah yurmo, yaafo Abdoulaye Ali Diallo, yaafo maayɓe julɓe. Haa jooni en nduttiima e yeewtere men wiyeteende Jaamreeɓe men, nde Amadou Oumar Dia winndi. Hannde noon, ma en naayoro e gorko girlaajo gooto biyeteeɗo Ham Boɗeejo. Ham Boɗeejo ko ɓii Hammadi Yelle. Yelle o ko ɓii Paate. Paate o ko ɓii Paate Maham. E wiyde binnduɗo deftere o, asli maɓɓe ɓe peri ko to wiyetee Kumballi, hannde wuro noddirteengo Magama. Eey, ko e hinnde fulɓe wiyeteeɓe Yirlaaɓe, e ko heen ɓe njeyaa. Oɗo gorko biyeteeɗo Ham Boɗeejo, o honnoo ko wuro ene wiyee Kunaari e nder leydi Masina, ko ɗoon o jibinaa. Mbiɗen ene fergooji, jinnaaɓe makko peri ko to wiyetee Kumballi, hannde wuro noddirteengo Magama. Ɓe naati e leydi Mali, diiwaan Masina, e wuro wiyeteengo Kunaari. O Ham Boɗeejo, kanko jibinta jaambaaro gooto ene wiyee Gelaajo Ham Boɗeejo. Ma en ngaroy e yeewtere mum yeeso. O jibini goɗɗo ene wiyee Usmaan Ham Boɗeejo. Oɗon noon yummum ko Bambaranke. Debbo Bambaranke mo hokkuno biyeteeɗo Tene Damoysi, ko ɓii Damoysi Jara. Won ko adduno ɗum. Hannde noon, ko haala Ham Boɗeejo kaalaten e hakkunde makko e debbo pullo jontanooɗo e oon sahaa ene wiyee Far Marcel Hamadi Bidaani. Ɓe ene mbiya Fatimatu Bidaani. Ko ɗoon kuccanɗen. So Allah hoddiri hakkunde makko e amiiru gooto Bambaranke biyeteeɗo Amiiru Deera. Deera noon ko wuro ngo wiyetee noon, kono kanko amiiru o, ɓe ene mbiya o wiyetee ko Kelekeni. Kono noon, o ɓuri lollirde tan ko Amiiru Deera, woni laamɗo wuro Deera. Ko kanko kippunoo oon sahaa e denndaangal diiwaan Masina o. Ko kanko fawnoo heen junngo makko. O gorko biyeteeɗo Ham Boɗeejo, o wuurdiino e jaamreeɓe fulɓe heewɓe e nder leydi Masina. Biyeteeɗo Bungurowel Samba Yara Kobe, ɓe nguurdi e gorko gooto ene wiyee Siidi Bongel Amani. Ɓe nguurdi. O wuurdi e gorko Booni biyeteeɗo Mamoudou Mbuldi Bulkasum, Tayiru Alli Maana. O wuurdi seeɗa e gorko biyeteeɗo Sila Maka, mo Fuutankooɓe mbiyata Yero Maama. Yero Maama noon wonaa pullo, oon ko Bambaranke. Ko Sila Maka woni pullo. Eey, ene wondunoo e diimaajo mum biyeteeɗo Pullooru Gala Haawa. Pullooru Gala Haawa noon inniraa ko baamum Sila Maka o. Ko yummum Sila Maka yiɗaano rewde e innde nde direct, ɓaaru inniraa ko joom galle mum. Ene wiya mo gorko pullo, gorko pullo, gorko pullo, pullo gorko, pullo gorko, haa wonti Pullooru Galo Haawa, Pullooru Galo Haawa. Hannde noon kuccanɗen ko e o gorko biyeteeɗo Ham Boɗeejo. Debbo pullo feeñi e nder ndiɗo leydi wiyeteendi Masina. Debbo o wiyetee ko Farma Sel Hamad Bidani. O diwɗi, kanko ne, o wi hay gooto ittata mo ndiwaagu, so wonaa gorko baawɗo ittude ko wambarankooɓe ɓe mbaɗata e nder Fulɓe ko, te jaamreeɓe Fulɓe ene ngoodi, kono haɗaani ko wambarankooɓe ɓe laami, ene ƴetta kubbal e nder gure maɓɓe, ko wiyetee ko lempo hannde. Eey. O jooɗiriima noon, hamo wondi e horɓe makko, hamo wondi e jaawanɓe makko. Kanko Fatim Sel Hamad Bidani, ko jennganteeɗo tan, woni ko kiiranteeɗo. Worɓe nena ngara tan ene kiirana mo, worɓe nena ngara ene njeewta mo. Ɓe ngadda gayi, ɓe ngadda nayi, ɓe ngadda baali, gooto fof e ko alɗiri, addana mo ɗum, ara mo jenngo, woni yeewtere. O woori noon kanko Fatimata, mbaadi makko lolli, daraja makko mawni. E no Fulɓe ngaadori waɗde ni, e fenndude kosam, haɗam natta wonde ɓiraɗam, ɗam wonta lammuɗam, woni heen mbiyata kaaɗam. Ndenndina ɗam ɗon kosam njeeyoya. E on sahaa, Fulɓe njeeyondirta kosam e gure mum. Ɓe njeeyata koye gure bambarankooɓe, won noon ɓeen ngalaano jawdi. Ɓe njeeya ɗumen haaɗi haaɗa, gaweeje walla lacceeje walla ceede. E on sahaa ko ceede hannde ɗe tiimirten ɗe walla ceede tiimeteeɗe ɗe ko ɗeen ñaameteno. Kanko Fatimata o, yummakko rondiima sumalleeji mum, yehi Deera ngam sippoyde kosam mum. Nde yummiraaɗo ari haa jonnde mum jooɗi, o biyeteeɗo Amira Deera woni laamɗo bambarankooɓe o, hamo jogii 155 rawaandu. Dawaaɗi ɗi ngari, tuuɓi e kore makko kosam. Kanko yummiraaɗo biyeteeɗo Bidaani, yummum debbo pullo biyeteeɗo Farmitel Hamad Bidaani. Nden dawaaɗi ɗi tukkiima e kosam he, dawaaɗi ɗi njari kosam makko, o fii dawaaɗi ɗi, dawaaɗi ɗi kawsi. Ɗi o fiinoo ɗi kawsi, ngulaali ɗi keewi. Wiyaa, hol piiɗo dawaaɗi Amiiru? Wiyaa ko fulɓe arɓe sippude kosam ɓe, ko heen pulel gootel ni fii dawaaɗi ɗi. Ɓe ngari, ɓe naamndi kanko Neene Bidaani, o hulaani. O wii ko dawaaɗi ɗi njari kosam makko, kanko ne, ɗi o heɓno ɗi, o fii ɗum. Ɓe njehi ɓe kaalno e Amiiru, o wii jam. Fulɓe ene ngara, ene njogii kosam mumen, ene njeeya. So dawaaɗam tuuɓiima e kosam maɓɓe, ɓe ngarata ɓe kaalna mi ko haɓe piya dawaaɗam. Ijam pullo heɓi e murteende haa kene fiya dawaaɗam. Ɗum de hannde jam ñallata e maɓɓe. O wi yo debbo pullo addoye, Neene Bidaani adda galle Amiiru Deera. Ɗoon ɗo adda, Amiiru Deera wi yo ɓe ƴeew keltini butelaaji, ɓe laɓa hoore nde. Ɓe ƴeewi keltini butelaaji, ɓe laɓi hoore nde. O wi yo ɓe mbaɗa hoore nde eeɓe eeɓe. Hoore nde waɗa eeɓe eeɓe. O wi yo ɓe ndenndin lamɗam e ganndi, woni kaata, e cekkiri, ɓe pawa e hoore he, ɓe kaɓɓa. Ɓe ndenndin ɗum, ɓe naanne hoore he, ɓe kaɓɓi. Ɓe mbi o wi yo ɓe piimo 100 ɓoggol e keesi makko. Ɓe piimo 100 ɓoggol e keesi makko. O wi, ɓe mbi mo yo yah. So yehi janngo, so dawaaɗi makko tuuɓiima e kosam pullo, wonta tan ko yo Allah ñaaw. Nde woni, nen Bidaani en kaɓɓi bamɗi mumen kooti, dimle mumen kooti. Wuro fotini, yummum Farmatel Bidaani, koko yaano sippoyde hannde Deera, dawaaɗi Amiiru Deera njari kosam mum, o fiyaama, hoore makko laɓaama, wattaama kaata e cekkiri e ñomoko. Farmatel wulli wullaango manngo. Ɓiɓɓe fulɓe kekey fof ndenti. Naamndii mo Fatimata holko waɗi. O wi ko neenam yaano hannde luumo Deera ngam sippoyde kosam. Dawaaɗi Amiiru Deera njari kosam makko, o fii dawaaɗi ɗi. Neenam gollaama golle bonɗe, ƴeewoyaama nder suudu to. Ɓe ngari ɓe kaɓɓito hoore nde ɓe njii. Gooto e maɓɓe fof wi Allahu Akbar, innani galle mumen, haɓɓi ñawndale mum, haɓɓi puccu mum, ɓe mbi jooni min ngittan dukkuru ndu. Woni min ngittan ɗe mette. Ɓe kaɓɓi ma won 115 ndimanku. Ɓe njaaɓani Deera. Nden ɓe paandiima Deera, ɓe ngaddori gese Wamarankooɓe ɓe. Wamarankooɓe ɓe mbi, ɓee ɗoo fulɓe koko ngari yande e men, ko dewel pullo peenongel hanki sabu dawaaɗi Amiiru, ko ɗum addi ɓe. Rewɓe Wamarankooɓe paliiɓe hakkunde Jalo e Jambere e Silaama. Ñalli fiindirde e maɓɓe gila ɓe njettaaki wuro. Pooli ɓe. Won accuɓe puccu mumen, won accuɓe kaɓirɗe mumen, won arduɓe koyɗe, won waraaɓe toon. Ɓe ngarti wuro. Ɓe ngarti wuro, ɓe mbi ɗum kay dukkuru iwaani woni mette, mette ɓeydiima. Dewel Jawando noddi Fatimata, o wi Fatimata, o wi naam, o wi mboɗo sikkatnoo no mbaɗa yodde ni ko noon mbaɗa yonteede, kono yodde e yonteede wonaa gootum. O wi Fatimata, o wi naam, o wi a windi Hamboɗeejo leeter? O wi mi windi. O wi ko o wi? O wi o jaabtaaki. O wi a windi Hammadi Seyni Gaajo Lobbo, joom ndimanku? O wi mi windi Hammadi Seyni. O wi ko o wi? O wi o jaabtaaki. O wi a windi Silaamaka leeter? O wi mi windi. O wi ko o wi? O wi o jaabtaaki. O wi a windi Bungurowel Samba Yara Kobe, gorko mo yaraani kolse gay dimaaɗi, yaraani koyɗe gay sumpu? O wi mi windi, kono o jaabtaaki. O wi jooni hol mbatta? O wi mi anndaa. O wi a yaran koyngal ma haa Kunaare, kaalna Hamboɗeejo ɗee ɗoo mette. Ma Hamboɗeejo itti ɗee mette. Hawrunoo koye ndungu, ɓe ƴeewi laana, ɓe kaaldi e cubballo baawɗo cumbal woni awƴal. O joldi e jaawando makko e korɗo makko. Ɓe njehi, ɓe payi Kunaari. Tawi Hamboɗeejo meeɗi wiide, kala gadiiɗo yiide Farmatel Hamma Bidaani e nder wuro he, kala kene nehe o hokki ɗum 10. Kala gaddanɗo mo konngol, adii mo yiide Fatimata e wuro he, kala kene nehe o hokki ɗum heen 10. E oon sahaa, ɓeen mbiya ko Koobira ko woni bammbaaɗo makko o yarnoyno puccu mum haa soyni laana ka. Ɓeen mbiya alaa. Ko maccuɗo makko e hoore mum yarnoyno puccu ngu. Allahu alam. Kono kam ɓuri lollude koye Kobira ko. Nden laana ka ari haa ɓadima tufde. Kanko Kobira ko, o ewni ɓe salminaango. Ɓe calmiti. O wi, "Hoto moƴƴuɓe Allah njeya?" Ɓe wi, "Mbiyen hamin njeya Senegal, wuro Buuno Muusa." O wi, "Allahu akbar. Hoto Fatimata en Hamad Bidane waɗi?" Jawanɗo jaabi wi, "Fatimata ni nana e laana he." O wi, "Mi nanani." O wi, "Mbimi Fatimata nana e laana he." O wi, "Mi faamani." Koɗo ɗo wi, "He, Fatimata nani. O baɗɗo ɗo metelol. Ene waɗi tagga e dow hoore mum ko Fatimata." O ari haw yetti laana ka. O yuurni Fatimata, o wi, "Allahu akbar. Ko ɗum ma nani." O ƴetti silamu makko. O taƴi puccu ngu. O taƴi puccu ngu ko taƴande tati. Ƴiƴam ɗam ezi e maayo he. O wi, "Ko ɗum Fatima El Hamad Bidane." O ñori tuuba makko. O dogi. Kala mo fotti e laawol, wi ene falomo, o waɗa e mum silaam. O soppa ɗum, o ɓenna. Haw yetti Ham Boɗejo. O wi, "Hamse Paate, Ham Paate, Guumaani, Joko Wara, Wara Selli, Pullo Kiiki Riingal, Kaake Riingal, Kaake Janande, ngal kaake mum kiikortaake, kaakortaake, daƴƴi beete, fini weeta, so waali sella, koɗo subaka, joom saare hakkunde naange, Ham Paate, Hamse Paate, Guumaani, Joko Wara, Wara Selli." Ham Boɗejo hoyni ndaari, wi, "Ko ko woni?" O wi, "Fatimata El Hamad Bidane naati wuro ngo." Ham Boɗejo foofi foofaango mawngo, hawtuji ƴiiƴam. O wi, "Ko ɓattomi ga?" Ko ɓattiimo. O wi, "Ko mbiɗa?" O wi, "Mbimi Fatimata El Hamad Bidane naati wuro ngo. Mi waɗini mo puccam ngu ko ɗum ko. Mi soppi puccam ngu 30." O wi, "Puccu ma ngu coppuɗa ngu, mi hokki pucci 10 dimari, lomto puccu ma ngu. Kala ko ne nehe, kala ko meeɗi neheede, mi hokki mi heen 10." O wi, "Daage ɗe njaltine, daage ɗe njaltine." O wi, "Cajaaɗe ɗe njaltine, cajaaɗe ɗe njaltine." O wi, "Gayi 10 mbare, gayi 10 mbara." O wi, "Jawɗi 10 mbare, jawɗi 10 mbara." O wi, "Beyi 10 mbare, beyi 10 mbara." O wi, "Gelooɗi 10 mbare, gelooɗi 10 mbara." O wi, "Gertooɗe 10 mbara, gertooɗe 10 mbara." O wi, "Kala ko neɗɗo ene waɗa e hunuko, 10 mum yo maay." Kunaare waalde e ƴiiƴam. Haa jamma o wajbini kolli ɗi ndaasa. Haɓe koɗa Saygalaare. Ngol leeɓol wonno leeɓol Ham Boɗejo. Hammadi Hampaate Yelli, Pullo Seegu Bambara e Kunaare, gija dogaani, hulɓina ɓeydi ɓallaade. Ñammin tuunaani, waasi rokkaani, haalata ko waɗata, hokkata ko nafata. Hampaate, Hamsa Paate, Kudeejo Paate, Guumaani, Ara Wara, Wara Selli, Pullo Kiikiriiwal, Kaakiriiwal, Kaake Janande, ngal kaake muɗum kiikortaake, kaakortaake, daƴƴi beete, fini weeta, so waali sella, koɗo subaka, joom saare hakkunde naange. Nden jaawanɗo makko ummi wi mo, "Fatimata El Hamad Bidane, Ham Boɗejo wi on bisimilla mon, ko addi on e wuro he fof, ko addi on e ngenndi he fof, ko addi on e diiwaan he fof, kaale, bisimilla mon." Nden korɗo makko ummi, wi, "Saha, saɗi, saha, saha, woni mba, mba." O wi, "Ham Boɗejo." Ham Boɗejo wi mo, "Naam." O wi, "Ko inni men yaano luumo Deero ngam sippoyde kosam. Dawaaɗi Amir Deero njari kosam makko, o fii ɗum. Ɓe laɓi hoore makko, ɓe mbaɗi ɗum eeɓe eeɓe, ɓe mbatti heen lamɗam e gandi." Ham Boɗejo wi, "Ɓatto ga, mi faamaani." O ɓatti Ham Boɗeejo, fii mo hello. Wii mo fillo haala maa ka. O wii ko luumo men, inna men, woni neene men yaano luumo Deero. Ham Boɗeejo fii mo hello. Wii mo refto haala maa ka. O wii Ham Boɗeejo, wonaa neenam, wonaa yumma, ko yumma Fatou Hamad Bidane yaano luumo Deero. O wii no foti kelle piimaami? O wii ɗiɗi. O wii kala heen hello mo hokkiima kolse 10, gooto fof ene rewni ñale. Ya, jooɗo ko ni. Mi nani, mi faami. O wii jooni ko ndungu. Hare ndungu welaani. So ndungu silti, dabbunde naati haa woɗɗi, haa huɗo ko ɓadiima yoorde, mi hokkata on ñalawma. Ndokkat-mi on ko finde. So njii kala ko wonnoo e ladde ene doga, ene naata e wuro, nganndee min mi ari, ma mi ittu ɗe mette. On njaaraama, so on pini ndawe. Ɗo woni hiirde nde fusi. Farmatel Hamad Bidane en pini ndawi. Paati Senegal. Kanko Ham Boɗeejo heddi Kunaare. Haa sahaa o yonti. O wi dimaaɗi ɗi kaɓɓe, dimaaɗi ɗi kaɓɓa. Kanko Ham Boɗeejo Hammadi Paate Yelli, o fayi Deera. Kala ko wonnoo e ladde he, baaɗi en, boje en, boyuuji en, kulle gonnooɗe e ladde fof ndoggi en naata e wuro. A tinta aɗa jooɗi e damal suudu ma tan haa ulundu waɗa corok, walla wojere waɗa heen corok, walla jiire. Ɓe mbi'i, "Holko waɗi? Ɗe kulle de hannde ndogii ladde naati e wuro." Nden Farfel Hamad Bidane ummini haɓɓi hoore nde. O wi, "Won e moos." O wi, "Aadam Pullo o timmi. Aadam e Pullo o ko hannde timmi." Kanko Ham Boɗeejo o faandi Deera. O fecci pucci ɗi. O wi 400 fof fayi funnaange. Ɗi 400 payi hirnaange, ɗi 400 payi rewo, ɗi 400 payi worgo. Kanko o naatiri wuro ngo hakkunde. Hamo jogii koɗo kumbareeje, enen mbiyata hannde mataw ko secret makko. So weddiima ɗum yehi, kala ɗo yani jam ñallata ɗoon. Amiir Deera ko coodoowo goro. Ñalawma fof hamo sooda feccere nakawal. Joom goro o ari, hamo suɓa goro ko tan, haa yi jeggure nde saami. Sartoɓe jeeyata goro ɗo tan. O ndaari ɗum tan, kanko ko pullo, hamo anndi ɗum. O wi, "Hum?" O wi, "Amiir Deera," o wi, "Nam," o wi, "Goro ko e kaalis ma e ceeɗe ɗe fof mi yaafimaama." Suuley makko ƴoogi henndu kanko on e dogde. Amiir Deera wi, "Ii, o dogata, o mata ko kaangaɗo." Joftin debbo fof. Taw Amiir Deera nani luukaaji. Aya banama, aya fulanke, aya fulanke, aya fulanke. To wiyata hamo ummo ɗo taw Ham Boɗeejo jooɗiima e becce makko. Soppi mo silaama, o taƴi hakkunde, itti heeñere nde. Fiile taggaaji mum. O wi suwaaɓe fulɓe yo bonni wuro ngo, suwaaɓe fulɓe bonni wuro ngo haa wonti ndondi. O wi hay gooto woto yaltu. Hay ɓii bamrake gooto woto yaltu wuro ngo. Ɓe taggi funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Ɓe paati Senegal. Ɓe njetti Senegal, ɓe mbesna, ɓe njooɗi. Farmatel Hamad Bidane yalti, wi mo, "Pullo gittoowo mette, pullo gittoowo dukkuru, pullo podoowo waɗa, laamnoowo jikki. Bisimilla ma hannde. Bisimilla ma." Ham Boɗeejo wi mi jooɗaaki. Weddi mo heeñere gorko bamranke o wi ko taw ko o tampinoo fulɓe, ko min wonnoo mo ummaaki. Ɗo Ham Boɗeejo humana e Farmatel Hamad Bidane. Haa o ñalawma, so asmaan diiri, ko heddinoo e Deera, ɓe mbiyata, "He, Fulke Balawade. Pullo nende, pullo ne arade. Haa jooni, so asmaan diiri, wamrankoɓe mbiyata ko pullo ne ara. Dadia Ba, Dadia Ba, on njaaraama. Yo Allah hokku en hawrude altine paaɗo, taw eɗen celli, eɗen cellira. Allah juutna balɗe men, moƴƴina battane men. So on keɗiima heen ko ooñi, ngaccon haqqe. E ko neɗɗo wayi noon. Yo jam waal en, on njaaraama.